assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewiyankoɓe Ayaw Pin TV on calminama on juurama ko dañde tigui weltade kadi huccide e moon émission men mine moon no wiwerde kadi saaha hande kadi min mbaɗi ko ganduɗa ko woni surprise fewde bandiraɓe nde tawno en mbaɗi déplacé o arde ɗo e nder Maris wadde surprise mawɗo taw noon ko sukaɓe nalankoɓe ganduɗa machallah o saaha noon aɓene lawol kono noon yidde ko ganduɗa ko woni nalankagal ittiɓe ko ganduɗa ko woni to Windou Bosse to Fouta Coumba yummen arde ɗo e nder leydi Sénégal tawde studio moɗo hono studio Aise Music taw noon producteur o ko Benzi ɗum noon ɓe tinanima lan ara Ibrahima dang moy top nank mo dugguɗaade xol gaay da men dama sancté waaw Paco Maris moo fi jaar kooku lu mu laalul baaxul kon nañ dugg mi ƴeewa les musiciens les grands rappeurs ɓe ganduɗa machallah holko addi ɓe ɗo e holko saabi ɓe gummi ha to Windou Bosse arde ɗo joni joni mon gandi ɗum so weeli jomiraɗo let's go. Yeah, Del Capo family révélation du Sebo. Yeah, Del Capo family révélation du Sebo. Morgan? Yeah, Del Capo family révélation du Sebo. Non tigui Ibrahima min ɗo e nder studio o a yi komin tawi ɗo ko machallah min tawi ɓe goni ko plein enregistrement mi duga yewde yewi o bonni ligguey o kono ko noon nde tawno fangue ay sohli kala cohlu tan faɗan nan ɗon ko Pin TV ɗum noon wiide moon machallah on ndiɓe sukaɓe dari machallah tawi ɗum ko liggey depuis 6 heures du matin ha joni aɓeɗe golle ɗe kono min noon somi ari mono rumɓe ɗum saabi moon gandu holko saabi hande garagal mabɓe ɗo e nder ko ganduɗa ko woni lamorgo leydi Sénégal woni Dakar kono ko ummideɓe kadi ha Fouta e kadi darde ko ganduɗa ko golle mawɗe ɗe ɓe goni e dow mum ɓe tottu moon son so ɓooyi kene ɗon gandon noon wonko janggomi série technique kadi nden tan mi totomo ganduɗa woni Mamoudou mo ganduɗa konko tigui ardi El Capo family saabiɗo ɗum foof ɗum noon Mamoudou a salminama. Merci beaucoup, Fa. Je salue aussi pour me remercier en tant que sérum, en tant que répondeur métal. Merci beaucoup, félicitations et déplacement Mbadao. Si vous venez de nous dire bandiraɓe Foutankoɓe fof, min calmini aussi au niveau de Windou Bosse domin jibina ɗum min moni ɗo. Mbeɗi saluer kadi grand frère men monsieur le caissier Assemblée nationale. Aussi ɗum ɗo wona affaire de peuple. Non, on est grand de présenté, tout le monde on se connaît, c'est un grand homme. Franchement, neɗɗo dariɗo tinniɗo duwan kal baɗɗo conscient joguiɗo projet. Andi min émission o neɗɗo artaɗo no manta. Il faut kalɗaɓe holko addi ɗum parce que atama nahaɗo ok, ça peut Daouda Moussa Dia. C'est ça, me waɗa mo remercier parce qu'on a vécu beaucoup de choses. Mamoudou jarani ala waɗa kam ɗo yo wel pour mi waɗa capture sukaɓe non ɗo ko mine moon mo wona danan mo wona krak artaɗo ɗum tigui a saabi hande jinnomi ko banam gorko kaldu Ndiaye tawtire ɗum o yana dow mon no fewi tono konko brigade makko noon jogui mo werlo ko wona ɗum ko mi fonta mon son mo ganduɗa kamɓe ndenti ɗum nde tawno ko groupe aji kadi ɗo to groupe aji ko concours ɓe mbaɗi haɓe mbawi arde ɗo mi ƴeewa noon subaɓe est ce que koɓe meilleur aji walla haade mi yaade étudiant merci beaucoup ɗum noon mbaɗen ni tan mi ƴeewa itam je noon nibbide do walni ko nga xam ne boy dañoo liggéey famille réflexion pour second akal leer Saya nang bidiran, pak mendiran dia
yola famine tanyo yola samine kido yola samine Some come none of find the Pink TV. Me horrible banning how many minutes in them. Huh? How about them done? Buna MC. Buna Archema. Had an we get over Manganda when the MCK non ko jeune rappeur Manganda ko étudiant deuxième année to ngana to université Cheikh Anta Diop kono kadi ko ngana woni philo ko philosophe hag ede to wondo ko tiada ko ala ko dem mami ndiawa est-ce que rapport ko nganda ko woni étudio na yaade wala yaadani sabu won ko heewi ko woni der surprise di wala ko nganda ko won gannan dum ni MC ka wadi dum MC tamina bandirabe assalamu alaikum warahmatullah donc cagal yetude Allah e juude nana Allah sallallahu alaihi wasallam ko yetude nena e baba e yetude serami be e waliyabe be voilà donc en calmini kal keddotoɗo télévision Pindi TV voilà donc ko MCK mo wona kata mo wulta haalde gonga kale saka forum jabbe salibe ene wen non a garda do ko groupement hol mo groupe o wiete sabu ci ko mi kon badde choisir ko do choisir par groupe ko fene wadi arbe taw non compétition wonno hol no groupement wiete voilà min groupe wiete ko jabbe salibe la jabbe salibe commune team amin kewi seeda ko 3 groupe won ton ko mino en wonde grand frère am parfois madame en compagnie woni MC Wol en wonde goddo ni wi underground voilà donc en wonde Boy Dia wonde Boy Ndaw voilà Boy Dia Boy Ndaw non ko suhabe donc be joa yaltro parce que koy tetengo mi wadde wero est-ce que c'était facile ni na ngonda ko woni étudier et rapport voilà wadde rap en même temps en jang wona hunde wemde parce que gadi kewlen hen parce que rap ko miijaade e windude ade kadi jangde aussi kadi o a windat ada sa windi kadi idi fofo deftuda dum janga voilà donc jiiluda no feewi ade kadi rap kadi aussi ko temps mamdi il faut mbada répétition fof donc de don cedele ko nganda horma nen hen parfois ni mushi ha don way haade kono kam vraiment Allah wadi hen sutu min kam vraiment mi wadi ayele de donc parce que mi rewi hen dimbe famdi kemiru kemilore voilà donc cedele non mi wawa dum haalde do parce que suma haalde men bay wadi e eno wayne jinnabe d'accord andi ya wonda rap kono MC kalti hore a fiyama a diwi mi duppe naare koyde ba mbira acci harana re MC Wolo hannam soirée mo ñanoɗa o concert mawɗo ha piyeɗa hen figgal musidɗo ah oui on concert 2000 voilà concert o monno gangila gangil parce que 3 jours mi batton parce que pono wat 2 jours on ta hawri ko jiwonda dernier jour donc min bayli ton ngatimde vraiment mi habe kam parce que balle tari wala yon tari o mi riddani on hebani kam wa parce que sam kam vraiment so sa tigal o hebani kam voilà donc parce que on time min gonno koy préparation wadde examen CFO voilà donc ginden ndew mi hen jinnabe vraiment mbadi fof mi tiri hortan dum tangi bimi MCK mo wona kata mo hulta haalde gon kalisaga kon nenna wiira min kata e kaali
parce que mino so jogui ko woni mo para kata e kaadi o haali goonga mais a haalani taw jammo no waɗa holko firnuma cabbi wonon ɗo non brand jiɗɗa wadde affaire o théâtre wala probléme mala ba ko wala waɗi wala cikkumi ko ede salati min gartunode voilà ede salati min gartuno musi parce que ñen ko ben sa artini min c'est wajibe ndu yebbe sarde ko ben artini min de wawde onta ko to wami ari ko après don wadi julol min dawoy dum ko voilà min doy ko wawde min garti do edde 6 heures tan 7 heures voilà donc meli suudu nami dilli nde konko to wonɗo ko kelluɗo wona losul kam ko bilmol ko woni bilmol so tan mawɗo bani mbe jigiɗo ɗo miñam goto tan yi seydi amayi tan ndimtaro nen voilà wala non hajoɓe wona wayno rewmo ko waɗama réalisé hannde saabu ummade ha toon arde ɗo wondude e ɓe sukaɓe hannde gam noon wadde ko ganduɗa ko woni projet ji ma eɗen mbawi wiide rewma e musique hayso tawi wona foof waɗama kono wonko fuɗɗi hen memede wayi wonko fuɗɗi e memede wonko fuɗɗi e memede par ce que saɗa waɗa hunde moƴƴi ko ganduɗa hoorema yimɓe mbattema haqqille donc ko wiire visibilité o ko ɗum sa ganduɗa hoorema ɓeydi itti min Fouta adi min ɗo Dakar par ce que yimɓe fof no gandi hande Pin TV en heeɗe yimɓe fof ko ganduɗa hoorema ne mbaɗɗum cible partout dans le monde hande kala to jaaɗa yimɓe mbatten haqqille no feewi donc on visibilité sah kappo ganduɗa hoorema sa wi addi min ɗo e Dakar donc mi mbawi wiide min puɗɗimi yiitani yitere par ce que mi meeɗani hasso min meeɗi waɗede financé sah mi meeɗa waɗde financé projet baɗoɗani min gadde studio ji mawɗi ganduɗa hoorema taw jomum en mbawi wadde prise en mbawi wadde mastering normal hade kadi min mbaɗane clip ɗum min meeɗani heɓde ɗum donc ganduɗa hoorema to tawi min keeɓi ɗum hannde min mbiɗa ganda min keeɓi un pas en avant donc hayso tawi ganduɗa hoorema en 100% min keeɓani ganduɗa hoorema atteindre but amen donc min puɗɗima ganduɗa hoorema fandademo donc ko voilà holno ɗum waye moon hannde addire ɗo e studio ji gam mbaɗon tourné walla mbaɗon ko ganduɗa ko woni son uji ɗi no hannirni voilà ko weltare mawde min keeɓi hen haso tawi ganduɗa hoorema bojji sa fof aɓe kalno ɗum haso haaɗin ɗo moƴƴi wala kalno ɗum no min gonno appartement ɗo wala haalanno ɗum mbiya haso haaɗin ɗo moƴƴi donc sa yiɗum tan ko weltare par ce que guila boci aɓe tan de haala haram no haaliri ni en nomin hôtel ko ƴere e Bili Bassi min jooɗi ɗon min jewti ɗon tan e wano yonti eyyi donc noon waɗi min ɗo ha Dakar yontere hamin gonde makko par ce que min garno ko mardi guila mardi hamin ɗo hande ko lundi janggo voilà waɗata semaine hamin ɗo hen donc min puɗɗima wadde prise par ce que goto amin foof en waɗi des sons en won des sons goto compilation donc on son ganduɗa hoorema pour waddemo rendre hommage e wadde aussi rendre hommage wadde saabiɗo projet o woni ganduɗa hoorema Daouda Moussa Dia qui sera l'ensemble national minen kam min dardani ɗum sa darde yimɗo yitere 15 heures min dardima ko yitere ganduɗa hoorema kawiraɗo mowniraɗo par ce que ko ganduɗa hoorema hakkude mo fije bamum to kosoran e bamum e wonde kaw muɗum donc ɓen tan ganduɗa hoorema o jottirɗo hen donc minen foof ko ɓiɓɓe makko gonno hen e badira makko e miñira makko gonno hen donc so tawi ganduɗa hoorema minen min dardatama inde yimɓe min ɗo titre 15 heures o min dardatama ko ganduɗa hoorema en tant que habitant ɗo windi Bociaɓe donc minen ɗum min dardatama donc ɗum tan ganduɗa hamɓe mbaɗama remercier no fewi par ce que o jaggi hen weeɓani gara e wuuro neɗɗo waɗa déplacé ara en tant que ganduɗa hoorema quelqu'un un homme politique donc waɗa déplacé ara wawno wiide min mbaɗa déplacé min gara galle makko kono konko waɗi déplacé o ari tawi min donc ganduɗa hoorema c'est à remercier a mbaɗama remercier no fewi voilà donc merci MCK ɗum noon totten o mo ganduɗa woni lay kadi koye groupe makko kanko haalta e inde groupe o waɗa présenté groupe makko min jaha question ngaji seeɗa no temps no yaha daftaki assalamu aleykum ko waɗi fof avant tout est ce que la on tati petit beau non seeɗa ɗon mi yiɗa non mi yiɗa hokkude mo buzz non mi añan noon mi seere waaje mo nanami de monsieur o non seeɗa tan salmin bandiraɓe assalamu aleykum abdoulaye bisimillahi
salminde bandiraɓe men fof e salminde leñol ngol e weltana ɗum ka e yettude Allah e nelaɗo mum e yettude jinnaɓe woni nene ba e yettude kadi o El Capo caaɓiɗo garala men ɗo hen ba e weltanadema kadi an e Fandiaye o way ko noon tan ko waɗi fof e weltanade groupe am yetto ganduɗa woni timamo ba way men kadi on yettalla mbaɗa yettaɓe ma kadi woltoɓe kernimo heewi o saaha somi ari ɗo mi wawi taw kamɓe vraiment aɓe caabi ɗum ɗon ba par ce que nde pelle nangude ɓe caayinayi ɗum noon mbaɗa yetta Allah mi yettaɓe no feewi ba e garal amen ɗo ummade min Fuuta arde min ɗo vraiment nimi sala hen ba nimi sala hen ko welta tan gordami guila min gari ɗo faade joni ala fof muusi min ɗo kala jour momin pini ko welta tan ɓeydini men e way e weltanade kadi o Daoud Dia ummima ha nokku mun ari salminde min ene wawno wiide emin garda min jetta ɗum par ce que 15 heures assemblée nationale kono kanko jaɓɓi koyen makko kanko e manda o kisma gari salminde ɗon kadi mboɗo weltanum no feewi koye weltanade e Capo kaje ko jarama weltanade o frère am Lekki Barina o kadi o jolmin puɗɗi musique ko minen tan goni machallah sa probléme ala hakkude amen kanko kon mboɗo weltanum no feewi quoi e jaare on jarama tigi ene wayno mi nanino an e Lekki Barina mi anda adi konko keñutto wonɗo probléme seeɗa wonno hakkude mon ɗum no woodi walla wooɗani après beldiɗon walla ɗum wooɗani probléme hakkude amen no meeɗani tinde meeɗa wonde ande hoto kande min kam joguiɗo boyi nana woyno bosiyaɓe meeɗaɗum tinde ɗum tinde de meeɗa tinde dal ko fijirde jaleɗe beelamu ga kadi ɗum wiyum koko ɓinenam ga tigi ay ko probléme meeɗa wonde hakkude amen ndeysan tigi ɗum noon laayi ko Ibrahima laayi ko kersowo ko ni Allah waɗi mo ndeysan koko ɓuuri nehade e groupe o kono min ko ɓe goni sehilaɓo ñan ñiño e sawe har ɓe goni sehilaɓo ko ɓe goni sehilaɓo e Moïsa ɓe goni sehilaɓo boy Kaba min ko ɓe goni sehilaɓo ɓe ko mawɓe accani min ko sukaɓe goni sehilaɓo lomtata Moïsa o haala ide ko ganduɗa ko woni groupe maɓe waɗaɓe présenté haade min jokkude seeɗa yewtere nde min mbawa waynade nde tawno noon temps gassi ha laaɓi Moïsa bisimilla oɗon koye golle wattidami assalamu aleykum onon fof on calminama on beltanama eyyi minen groupe amen o wiyete ko Yinga Thira noon kalta rab galle mouvement commune goni ɗo affaire garalamen ngal so hay min gummi on bosiyaɓe min gaari ɗo ko affaire fodde moƴƴere e affaire kawral e pamodiral addi min ɗo eyyi nomin jettinde Daouda Dia ari pour yiide min te yimin kala konnguli belɗi e konnguli moƴƴi fof hokkimi eyyi e nder ɗon noon min gandi affaire o ene jogori moƴƴere eyyi kadi ko itti min toon o addi min ɗo affaire pellital eyyi min ko gommi ɗo ko weltare hewde nene am kadi affaire ɓernamdal woni ɗo en teddi affaire weltare kono kaldami tan affaire o hawni seeɗa mawo wi tan ɓen Capo jarama kadi o weltanama e kadi aussi an hoorema a jarama aw min guitto gonɗa a tawi min a wawno wi min tawi ɗum ɗon fof fodde moƴƴere eyyi kolko jiɗɗa yo Allah waɗ kadi annima o yo Allah yettima merci Moïsa mi wimo ko ɓe goni sehilaɓe Moïsa en Kaba en ɗo jogo rob mo watti saway mam Baye en Boy Thiam ɗo jogo rob ɓeɓe ɗo jogo rob mo watti rob ala ko kabɗiɗam momi totora micro ko woyi kabdi makko ala probléme tuttu rob rek salmi bandiraɓe e rob salam neexal ko freestyle ko bandiraɓe yewɓoɓe heɗotoɓe oɗon fof enen fof min guur ko juuti mi salmi on mi salmini wawi to ganduɗa galle hip hop continare fof ya to ganduɗa min filo rap hoodere gonga ɓen gayri ɗo mais joom gonga en ne keddirum vampirage ha koto ne keddirum ɓeɗo ha koto ne keddirum fof koye galle hip hop jeeya quoi min calmini kadi mowonamen debbo jiɗɗo min jiɗanɗo min tampude e bonamen ene wiye Dieynaba Yaya Sow kala probléme momin keeɓi kala janggo min keeɓi ko konko jeeyi hamin calmina hamin beltanomo donc dendagal galle hip hop onon fof beltanama mbiyaɓe yo guuru sala fewma ɓeydo yaade konko woni ruɓeur oɗo ruɓe groupe o ko ni tan kolɗo towɗa cewɗo heewat sofort kana ala probléme Bouna MC konko tigui noon
waɗi goto surprise e son o mo ganduɗa Mamadou woni kam marqué no feewi merci beaucoup ɗum noon bono totte salmina bandiraɓe waɗi présent ko ganduɗa ko woni groupe makko bono calmina bandiraɓe assalamu aleykum en calminama bandiraɓe sigilaɓe en jetti Allah no feewi kadi en jetti jinnaɓe bon ko hande Allah hoddiri yen jottoɗo enen foof kadi hay goto meeɗa miijade ɗum ɗo mais kono neɗɗo dogat tan koye bawɗe Allah ɗum aussi ko adi foof emin dotti teddungal El Capo tellement o teddini min no feewi kadi o nangguini min comme no hoore makko ni par ce que neɗɗo ko tedduɗo wawi teddinde neɗɗo so teddani wawa teddinde kadi aussi emin jarno dawɗo Moussa Dia min calmini no feewi par ce que o darima e darde ganduɗa hoorema tellement darde nde weeɓani o jaɓɓi koyre makko ari ha heddamen salminde min omo wawno yawde min kono yawani min par ce que nangue minen fof komin gotum komin ɓesno weeru bosiyaɓe eyyi ɗum noon weeɓani kadi aussi an hoorema a salminama a juurama eyyi o ko Bouna MC révolutionnaire taliɓe MC wolo forum Dara hip hop eyyi kadi emin jarno suuhaɓe heddiɓe toon ɓe keɓani arde ɓe kala ko jiiɗa ko sansaram minen arɓeɓe min ɓuurani heddiɓe toon ɓe maaro ko ni tan Allah hoddiri kadi no wawi lawol gongol kadi kamɓe ɓe gara mais maaro ko min e boyi jam ɗiɗo mbiɗen keeɓi arde quoi minen mabɓe foof ndendi fandaɓe par ce que so yooɗi so feewi kamɓe koye mabɓe ɓe beltoto eyyi donc noon ko wiri hoto yen ndendu gonen gotum jiiden yummoye baaba ɗum ɓuri wadde sens eyyi kadi Pin TV kadi ene jarni no feewi par ce que an hoorema an Fandiaye min jeeyi darnema e Pin TV kadi min ɓami yebdemo ko ɓooyi kadi minen a anda min min mbawi ɗum minen kadi andudemo sa par rapport an o ganduɗa min ko maaro kanko jiiɗa noon ko neɗɗo yaratan koye bawdal eyyi min jetti El Capo somin mbi min kala haal makko min gayta hono mbattiyam ɗo estade ɗo wawa wonde estade ɗo par ce que ganduɗa hoorema moyol e wayno Ibrahima ko beltiɗo ɗum foof e wani noon ene wayno aɗa joguino goto projet mo ganduɗa waɗino vidéo o joɗɗa ko juut hay goto yiya noon est ce que wona probléme financier jaggunoma sabino hande monsieur o suutimon seeɗa tan gartuɗon kadi après clip o ha joni yimɓe jiitano ko clip mo mbaɗɗa walla yimɓe gilli non clip o waytirama o ɓooyi ene wawi noon taw a yiyani noon kadi clip o mbiɗa jarno walluɓe Bouna MC ɓe par ce que ko 3 personnes ko goto gandumi ɗiɗo ɓe mi yiyani mi anda ɗumen koye WhatsApp min gandudi ɓe gande nder mum komi rapport mbiɗa waɗa hen salamuji ɓe keɗo ɓe belti kadi aussi ɓe jiiɗi yiide image o mbimi noon mbiɗa jogui projet ji mistep foddame leñol am e EP wajo ɗum noon ɓe mbi so affaire o gasi wimi noddude téléphone après mi haalnaɓe noddumi mi kalamiɓe ɓe noddi haalis tourni vidéo 350 000 merci kadi e ko ganduɗa ko woni monsieur Daoud Moussa Dia bandum Harouna Moussa jamal kisal woni mande tawno ɗum weeɓani ballal moon diwti frontiére yeehi leydi foof kono noon so tawi ko jolfo wiide ko buñune diw bah nana fekk mbokkoya ko wax ene wayno noon windu bo senaɓe kala beltima noon e golle ɗe kono ɗum kadi enen gandi fuurankoɓe hande joguima probléme eko ganduɗa ko woni musique sababu noon ko ganduɗa ko woni dañde waɗɓe produire walla yaltude visibilité o ɗon en waɗi ɗon probléme te mbimi kala rapport Haalpulaar ɓurɗo wawde rap ko oɗo wiyete ko vis-à-vis mista ɓurɗo wawde rap ɓurɗo ɗum wawde rap ɓurɗo ɗum wawde rap ko min ɓuri ɗum wawde rap kono ɓurɗo wawde waɗde animation ɓurɗo wawde animation ɓurɗo wawde animation ko Fandiaye o woni tigui ɗum noon so tawi o wi ɗum ɓen foof tawete koye fuura komo yummen min Fandiaye wi ɗum ɓurɓe wawde rap e ɓurɗoɓe wawde rap woni koye nder fuura sukaɓe nan toon no mbawi ko mbatta ko kono manque ko ganduɗa ko woni walluɓe yaltinoɓe ɓe mbawa yiyede projet ji ɗi ne keewi kono mayno ala no onon ɓe Allah walli onon jogui balle ɓe sukaɓe ganduɗa koye nalankagal goni ko ɗum min jiiɗi
sa ɓe gacca jangde mumen ɓe gacca galleji mumen ɓe gacca fof mumen ɗum noon balleɓe surtout wonɓe to Fouta nde tawno ɗo amin keeɓa ko ganduɗa ko sahani ɓe mbawa yaade e concert aji ɓe mbawa wadde tourné ji walla ɓe jokkodiri e artiste mawɓe kono to Fouta toon waɗa caɗele seeɗa concours aji batteɗi ɗo e leydi e lamorgo leydi Sénégal yo nawede Fouta sukaɓe mbaɗa hen ko ganduɗa ko woni gagnant ji kewɗi ɗum noon yettude noon bandiraɓe kala wiide noon noddude hen ko ganduɗa ko woni les grands rappeurs hande en mbawa haalde ɓe taw min guittani hen ɓe ganduɗa woni le général Paco Lignon ɗum noon omo jeeya eɓe ganduɗa noon ko adiɓe wadde rap en pulaar min noddima mon frère mbawa noon ƴewde ɓe sukaɓe kokkaɓe men haqqille kadi ha ɓuura hewde kono kadi MC Wola mo ganduɗa hande wolo mo ganduɗa hande konko woni artiste ɓuɗɗo mum to ganduɗa to woni to Weyndu Bossoyaɓe adda kadi wadde accompagné kadi jeune uji ɗi o yettama no fewi kono mi salmini no fewi Ziza mon frère je fais un gros coucou Juja rappeur mo ganduɗa ko sehiɗo mo ganduɗa woni MC Wolo ɓuddu yewtere nde kanaro assalamu alaikum bandiraɓe min calminimon kala inde mum no yettere mum ɓe calmini dennagal wuro Bayda Baydi Kum bo ko weltare tan o waɗa ɗo eno vraiment min mbi yo Allah wawde mi yeeso donc MC Wolo kam ala ko wawi kono noon nde tawno yidde no fori soit ɓe gaari ɗo henne e inde El Capo ɓe gaari timmitinde projet moɓe kalduno donc lettimi ɗum min nene garni ko walliddeɓe e darnadeɓe en tant que gonnoɗo rapport hay so tawi hannde waɗata ɗum hannde ene yidde mum ne hedde heen ɗum tagi mi arde tawtorde sukaɓe vraiment mi weltima ko waɗa kadi hunde yaari yeeso feewi machallah bon joni noon waji wiyama uddu tan ɗum ɗon dokkat ɗum ko Pindi TV pour bon weltinde kala jeeɓowo Pindi TV rek neno yam bandam walla mi yeeɓo Pindi TV babo yam bandam walla mi yeeɓo Pindi TV Yo Pindi TV adi kawral oho Yo Pindi TV adi ballotiral neno yam bandam walla mi yeeɓa Pindi TV babo yam ballam walla mi yeeɓa Pindi TV yo Pindi TV adi kawral yo yaad neno yam bandam walla mi yeeɓa Pindi TV Babo yam bandam walla mi yeeɓa Pindi TV yo Pindi TV adi kawral yo Pindi adi banjay mama sabu golle moye jande ma Pindi TV yeji chama sabu golle moye jande ma Pindi TV fono yema oh yeah ɓeɗe ko wuli de o woni ceerno Bouna MC ndeysan o saabi ha nami e rap par ce que comme ko keɗo torop min tawi ɗum kamɓe mbaɗa en jogui mo jiɗɗa walla en jogui mo jeeɓata ha saabo naata e nder moƴƴo mais tellement ko grand moƴƴo wala probléme komo saabi ha nami e rap kadi puusi waɗi foof ko hakkille waɗi tout o mokkami conseil guilnami no wiyata tan hortoñe kala ko mbaɗɗa ƴeew wadde kadi ko ɓuuri ɗum hortoñe anndu ko mbatta ɓe annda ko jaara kadi conseil moƴƴo hokkatami o wiyanima hayso men ƴettimamo o wiyata ko hoyofta muñ kala ko muñƴa ma Allah walle kadi aussi kadi min mi nani conseil makko kadi ko haalata ko kadi mi yiɗi ɗum tellement mi jiɗi o fuɗɗi yobde ɗum massa ballo boudou mi salminima no fewi ali babay on jarama onon kala